Aɗa jarama. Jarama, nalaade. Inde nden? Ko Ismail. Honto ka men? Ala. Ko Lagine. Honto e Gine? Dalaba. Dalaba, honto e Dalaba? Dalaba, ko ɓe wiyata ɗon Ditin. Ditin. Ah. Ɓe no Dalaba no laaɓa, no ɓuuɓi. Ah, ko non woni. Dalaba ɓe non haala Pulaar? Seeɗa. Seeɗa ɗum. Ko honɗum sendi diina e naamu? Diina e naamu. Diina. Ko honɗum woni différence culture et religion? Culture et religion. Honɗum sendi ɗum? Ii, grand. On mi annda. Ko honɗum woni diina? Si ɓe inni ɗo ni diina kan, ko honɗum fiiri? Diina. Mo inni diina, ko honɗum faamata an e Pulaar? E mawɗo, awa ko ɗon non. E mi annda ɗum ɗo, mawɗo. Mo inni lan diina e Pulaar, mi faamata ko ça fait ko religion an on. Hi, no, ko, ano, ɗum non ko innde mum nde, mais ko honɗum woni? Honɗum woni? Ee, grand. Diina, diina. Ça fait, ko ɗum on tifini tewri maɓɓe. Diina. Naamu on non? Naamu on? Naamu kadi toujours ko ɗum tawdi ɓe mum. Envoyez-lui de la Guinée. On va le juger ici. Sendi ɗin ɗon ɗiɗi. Ɗin ɗon ɗiɗi? Si a sendindira e ɗi, a inna jooni ko ɗum ɗo wonno, ko ɗum ɗo woni diina, ɗum ɗo woni naamu. Ii, grand. Non, non, on ti annda de. Ok. Munoma, munoma na tamfala de. Musidɗo, on no? Ala no. Innde nden? Mamadou Korka. Honto ka meɗen? Mali. Mali Yemberen. O woniri. Parce que Mali Yemberen ɓe nder gaare ɓe hiwrama. Hara noon mi ɓanginana on tun huunde wootere. Mali Yemberen ɓen noon ko Pulaar feere ɓe haalata. Donc, kala ko mo susi ɗo men mo Mali on haali, taw ƴettitir ko no sattiri. Mi nana ɓe Mali Yemberen ɓen ɓe haala e Pulaar, ɓe nana Pulaar. Ko ɓe haalay ngal tun ka ɓe nana ngal? Men nanay ngal, men haalay ngal. Ne. Musidɗo, hiɗa waawi en haalande ko honɗum sendi diina e naamu, diina ma e ko fina tawa? Ko honɗum sendi ɗin piiji ɗon ɗiɗi? E ko sendi diina kan e naamu on? Naamu on ko fina tawa men on. Leñol kala e naamu muɗum. Enen Fulɓe ɓen ko feere, Sosoɓe ko feere, Maninka ko feere, leƴƴi ɗin fof mo kala ko feere e naamu mum on. Diina kan noon no waawi waɗude fof huunde wootere. Ka wonɗen julɓe o, haray woni neene gootooɓe, baaba gootooɓe. Kono ka naamu, ɗe waawi wonde en fof Gineyenɓe, kono hara e wonaa ɓeynguure wootere. Min ko noon mi wolirta. Kono ka meɗen ko ɓuri kon, si tawi on ɗon feere no ƴetteede, ɓe ƴetta diina kan e naamu ngun, ɓe hikkindira. Ɓe ƴetta diina kan, ɓe warra yeeso. An hiɗa tawti ɗum ɗon ka a tawtaa ɗum? E naamu ko, naamu ngu, naamuuji ɗin e diina on nokkeeli goo no yaadi, nokkeeli goo no yaada. Hiɗa waawi ɓanginande wano nokku ngootun ka mantiɗaa ka diina kan e naamu ngu waawata yaadude? E ɓe wiya accee mokobaaɓe ɓen yewtana en. Ɗon naamu e diina woni yeeso. A mokobaaɓe ɓen, e ko ɓe waɗa yeeso ka diina, ko ɓen kadi woni yeeso ka naamuuji. Ka naamuuji. Musidɗo, jarama. Jarama de. Innde nden? Alseni. Alseni. On to ka meɗen? Labe. Labe. Ok, Alseni. Eyyi, hannde miɗen mari ɗo lande seeɗa, haray ko men faala e dartude onon e musidɓe meɗen ɓe Labe ɓen. Haalande ko honɗum sendi diina e naamu? Diina e naamu? No woodi piiji buy seeɗuɗi seeɗa. Ɗa waawi ɓanginande seeɗa, ko honɗum woni diina? Si goɗɗo e ni, an si a nani konngol diina, ko honɗum woni diina? Diina kanko ko fayda ko wiyeten ko tawruɗen mawɓe men kon. Ko anndanta hoore ma hara. Ɗum ɗon e naamu on, hiɗa ɓay piiji buy hiɗa waɗa ka naamu, hara a waata ɗi waɗde ka diina. Piiji Ko honɗum waɗa waɗde ka naamu ka a waata waɗde ka diina? Honɗum waɗa waɗde ka watta ka diina? Ɗo piiji buy no toon nani, wala ɗi lintata ko ɗi fof. Ok. Ko honɗum waɗa waɗde ka diina ka a waata waɗde ka naamu? Ka waɗa? Ko honɗum waɗa waɗde ka rewi ka diina, hara ɗum a waata waɗde ɗum ɗon, hara sa ka naamu ƴettirɗa a waawata waɗde? No ngal lanndal ɗo mi waawata ngal jaabaade ɗo. Ne? Non, non, non. Ok, hatta ɗo waawi waltaade musidɗo men mo Labe on, ko honɗum sendi diina kan e naamu ngun? Ko honɗum goɗɗo waawata waɗde ka diina hara waawata waɗde ka naamu? Ma ko honɗum goɗɗo waawata waɗde ka naamu hara waawata waɗde ka diina? Ok, yalla, ala, hari ko ɗum ɗo wonno lanndal men ngal hannde. Ah, alors. Haray hatta ɗo waawi on humpitude kala ko woni wo, ko tanƴini ɗon kon, ko honɗum sendi diina e naamu? Honɗum sendi religion e culture? Fina tawa e diina men kan woni enen julɓe. Hara en lan jenti réaction ji mon ɗin ka nder commentaire ji. Merci. Conakry sera Conakry. Et la Guinée, il veut provoquer la guerre parce que on ne veut pas s'asseoir les trois personnes en face. Parce que a ɲaxi ɲamexira, bore fa ɲaxi ɲara, i fa ne fa e xa ne doxo, i xe ma kiti.